Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bela hetto mbela. En ngarti haa hannde jokkude ɗo Daarul Aladin, fitirla kawniika. Deftere nde winndunoo ɗum professeur Abdoul Malal Diop. Eɗen njokka ɗo ngoppirnoɗen ɗo, tawi ngoppirnoɗen ko dewgal hakkunde ɓii mawɗo jaagorɗo e ɓii laamɗo hono Badrul Budur, dewgal maɓɓe ene daaƴa, ene itta. Ɗum noon, ko e ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Eɗen nganndi laamɗo o fodaniino Aladin wonde jaɓi ɗaɓɓaande mum nde, kono yo muñ haa lebbi tati ɗi timma. Aladin fadi haa lebbi tati ɗi laamɗo wiinoo ɗi kuuɓi, tawi o hiisiima ñalawma yo ñalngel. Nden lajal ngal yoni tan, o neli yummakko no janngo mum subaka ni, yo yaha to laamɗo, siftina ɗum ko wiinoo ko. Yummiraaɗo o yehi subaka, taw yeede mbaru subaka ngu waɗata no wowno waɗirde ni. Nden laamɗo yi'i mo tan, siftori ɗaɓɓaande nde o ñaaginoo ɗum e lajal dottunoo ngal. Mawɗo jaagorɗo o tawi ina waɗana laamɗo cimtol. Laamɗo wi, "Jaagorgal, mi soyniima debbo gaddannooɗo en ɗo mbelnaari njondi ndi, ɗacci mo ara mi hettoo mo, so haljiri, njokkanaa mi cimtol ngol." Mawɗo jaagorɗe werli gite mum, soyni yummum Aladin, noddi mawɗo ñaawooɓe o, joofni ɗum yummum Aladin, yamiri yo naat. Yummum Aladin yaɓɓi haa to jappeere laamɗo to sujji, no wowno waɗde ni. Caggal ɗum, laamɗo naamnii mo yo haal sokla makko. Yummum Aladin heɓɓiti wi, "Ya aan laamɗo cañƴo kattanɗo, ngarmi koye dow innde ɓiyam siftinde ma lebbi tati ɗi njamirnoɗaa yo min pad ngam heɓde jaabawol ɗaɓɓaande nde min ñaaginoo ma nde timmi. Mbiɗo toro ma nde ciftorta." Laamɗo nde rokkata mo lajal lebbi tati nde, sikkatnoo ko wonta siftinde ɗum ko wayni, sabu dewgal hakkunde Aladin e ɓiyiiko miijnaaki ni, sabu hinnde baasal e mbaadi ndi yummum Aladin ardata toon ndi. Ɗum tan ina hollira wonde ɓe njeyaa ko yimɓe lesɗuɓe. Ɗum fof e waade noon, ko arti siftinde laamɗo yo huur konngol mum ko noon aanni ɗum. O diisni mawɗo jaagorɗo hade o jaabtaade yummum Aladin. O anndini mawɗo jaagorɗo kutoye mo jogii e ittude ɓiyiiko, o resnda ɗum tumaranke. Tawa omo anndi kadi oon tumaranke ngala mum fotaani hay feccere feccitande ko foti jogaade nde haanda e ɓii laamɗo. Mawɗo jaagorɗo denngi dennginaani. O haalani laamɗo miijo makko. O wi feere ɓurnde moƴƴude ko ngam riiwtude Aladin hade ngal dewgal kantoringal waɗde ko fawde mo ngalu ngu ngannduɗaa kala ɗo ngalu makko tolni waawa yettaade ɗoon. Ko ɗum ɓuri wonde feere holliroonde mo cuus ngaccaagu makko e peelalaagal makko e waasde mo luggiɗinde miijo nde o naatata e ngal ƴamal nde. Laamɗo jaɓi ko mawɗo jaagorɗo wii mo ko. O hucciti yummum Aladin, o wii, "Eehey ma korɗo Allah tedduɗo, laamɓe ina poti hormaade konnguɗi mumen. Ko ɗum waɗi ko mi kebliiɗo e malnude ɓiyo e waɗde dewgal hakkunde makko e ɓiyam o. Kono tawde mi waawaa humande mo taw, mi anndaa holi nafoore nde o dañata heen. Yaa wiyoy ɓiyo, ma mi rokku mo o resa Badrul Budur. So neldi kam pehe 40 kaŋŋe laaɓɗo mo haynaaka, pehe ɗe ina loowa haa mbatti rufde hono ko neldunoomi ko. Ɗeen pehe kaŋŋe yo taw rondi ɗumen ko 40 jiyaaɗo ɓaleejo, ina reggondiri kadi e jiyaaɓe 40 raneeɓe, Suhaaɓe ŋarɗuɓe, dardarɓe, ñaantiiɓe haa njooɗi. Ko ɗi ngoni sarɗiiji ɗi mbaawmi rokkude ɓiyam. Suudu, mbiɗo fadi jaabtowol makko. Yummum Aladin sujji e yeeso jooɗorde laamɗo nde yalti. E laawol he, omo jalda e hoore makko. Omo miijoo kaaɗi ɓiyiiko wondunoo ɗi haa miijo mum addani ɗum ƴamoyde ɓii laamɗo. Omo miijoo hol fof to Aladin dañata ɗe pehe no mbayni heewde e ɗe kaaƴe dime ɗelkooje. Mbele o ruttoto kadi nder leydi o ɓoggoya e leɗɗe he. Ɓe jiyaaɓe ɓe laamɗo wi kala holto o dañata ɗumen. Kanko woɗɗi heɓde ɗaɓɓaande makko. Mbiɗa sikki tan o weltoraa ko e darndam nde. Nde no hooti, hoore makko nde ene wi tak miijooji. O sikki Aladin fotaani hankadi wondude hay njoorto wooto waawde heɓde ɓii laamɗo. O wi, "Ɓinngelam, mbiɗa ñaago ma nde ngoppataa miijaade resde Badrul Buduur." Yummiraaɗo fillini ɓiyum ko waddi e laamɗo ko haa joofi. Nde o joofnata nde noon, o wi, "Laamɗo ina fadi jaabol ma, kono mbiɗa sikki mo ɓooy fadde." Aladin heɓɓiti wi, "Neene, wonaa noon fof ɓooyrata." O fuunti hoore makko. "Cikkannoomi ko maw lelnu sarɗiiji ɗi mbaɗotaa, kono jooni mi weltiima no feewi e kal seeɗayal kal o naamndii-mi, sabu ko seeɗa e ko mbaawmi rokkude ɗum, sabu gillam e Badrul Buduur." Yummum Aladin yehi ƴeewoyde ko ɓe ñaami. E nden leƴƴannde, Aladin addi fitirla ka, waɗi no waɗannoo ni. Jinno o yalti, o haalani ɗum fof no lernori. O yamiri jinno yo yah addana mo ɗum ko ɓuri yaajde e yaacaade, mbele omo nawana ɗum laamɗo hade jonnde nde ummaade. Jinno yehi ɗoon e ɗoon, arti ina addi ko wiinoo ɗum ko kala. Ngol ɗo laawol noon, kaaƴe dime ɗe ɓuri hay yooɗde. Kaaƴe kaŋŋe laaɓɗe, ɗe kaynaaka, kaaƴe ɗelkooje, ɗe jalbooje, ɗe keelɗuɗe. Feere kala ina muurna ɓurtungal kaalis ngal e piindi kaŋŋe. Galle maɓɓe o ɓitti nde tawnoo ko galeyel paangel, yeeso o ko diŋiral tokosal, caggal o waɗi gesel tokosel leɗɗe. Nden yummum Aladin arti jeere tan, haawa keewal ɓe yimɓe e ɗe geɗe. O wi omo itta kaala makko. Aladin wi, "Neene, alaa neene, yimɓe ko heñiiɓe. Njiɗmi ko njahon jooni jooni to laamɗo, hade o ummaade e jonnde makko, kolliton mo njeenaaram e teŋam ɗe mbaɗmi ɗe neni, mbele omo annda ko mi pelliɗɗo e yiddam nde e isondirde e makko." Aladin fadaani haa yummum jaabtoo ni. O udditi damar galle kuccingal e laawol ngal tan, ɓe puɗɗi yaltude. Jiyaaɗo ɓaleejo ardo, jiyaaɗo boɗeejo ardo, jiyaaɗo ɓaleejo rewa heen, ina rondi feere kaŋŋe. Noon o waɗi, woni gorwoccol juutngol haa fof timmi. Nden ɓe ngayni yaltude, Aladin uddi damal mum deeƴi, ina wondi hankadi kam e njorto ma laamɗo jaɓ wonde esum. Nden jiyaaɗo boɗeejo gadano yalti e laawol he, o dartini kala yahannooɓe mbele eɓe mbaawa reggondirde. Ko ɗum waɗi hade 80 jiyaaɗo ɓe yaltude hakkunde boɗeejo e ɓaleejo, tawi laawol ngol heewi yeeɓooɓe. Yimɓe fof njalti, ina njeeɓa nde huunde yonde nde meeɗaaka yiyeede. Ñaantungal gaaɓɗi, Bafti kaŋŋe ngoobaaɗi kaalis e jalbugol majji, gila to ɓalli haa to cuɗaari, waɗi yimɓe kaawis mawɗo. Wuro fof baɓɓiti yalti ina ndaara, hakke Allah e yimɓe ɓe heewde, gooto fof ronku ɓosde ɗo wonno. Laabi ɗi ndiɗɗi. Nde tawnoo kadi ma gorwoccol ngol rewa e laabi keewɗi, nde yettoyoo to galle laamɗo o to, feccere yimɓe wuro he njaltu ina njeeɓa o kaawis. Eɓe njaha, eɓe ndaago, haa ɓe njetti galle laamɗo. Ndeen gooto e jiyaaɓe 80 ɓe yettiima e damar galle he tan, reenooɓe baafe galle ɓe cikki ko laamɗo. Cikki ko laamɗo, hakke Allah e no wayi yooɗde e ñaantaade. Ɓe mbii eɓe ɓuucoo ceɓe wutte makko, kono nde tawnoo jinne fitirla ka haalani jiyaaɗo, oon sali. O wii reenooɓe ɓe, minen ko min jiyaaɓe tan, so yontii ma kalifa amen o feeña noon. Jiyaaɗo gardiiɗo o yettoyii e diŋiral galle laamɗo ɗimmal ngal. Soofaaji makko ɗi fof e yooɗde, ngonti ko hay dara e yeeso Set Aladiin o. Kala ko yonnoo e galle laamɗo o ñande heen, waari kono furi ni e yeeso ñaantule e mbaadiiji e cuɗaaji jiyaaɓe Aladiin ɓe. Laamɗo tawi habraama garaangal maɓɓe, ko ɗum waɗi o rokki yamiroore so ɓe ngarii yo ɓe naat. Nden ɓe njettiima, ɓe mbaɗi doggi ɗiɗi juɓɓuɗi. Ngol gorol heedi bannge ñaamo, ngol heedi bannge nano. Ɓe naati kamɓe kala, ɓe kuufi jappeere laamɗo nde, e ɓe kucciti e mum. Ko ndeen jiyaaɓe ɓaleeɓe ɓe, gooto kala joƴƴini feere rondinoo nde e dow mbertanteeri koyɗe ndi. Kamɓe kala ɓe cujji, ɓe piitiiɗe e mbertanteeri he. Jiyaaɓe woɗeeɓe ɓee ne mbaɗi hono noon. Ko e oon sahaa jiyaaɓe ɓaleeɓe ɓe kunci pehe ɗe. Kamɓe fof ɓe ndarii, ɓe kaɓɓondiri juuɗe e becce, wondude e yankinaare mawnde. Yummum Aladiin tawi yehii to jappeere laamɗo to, o sujji. O wii, "Yaa aan laamɗo kattanɗo, ɓiyam Aladiin humpaaka wonde ndii njeenaari timmaani teddungal Badrul Buduur haandi ngal. Omo joortii tan ma ndi wele, mbeltiniraandi kadi ɓiye. Kooloɗaa wonde o jaɓa haaɗde e sarɗi mo ndokkuɗaa mo." Laamɗo kam wattaani hakkille ni e belo neene mum Aladiin ngo. Gite makko pawi e ɗe kaaje dime e ɓe jiyaaɓe laatiiɓe laamɓe e ŋarɗude. Gite makko koɗi dow, sibu Allah e haaweede e yooɗeede ɗum ɗo. O woƴaaka jaabaade yummum Aladiin ni, kono hucciti ko e mawɗo jaagorɗo. Tawi o ne hoore mum kadi ina ronki faamde hoto ɗi ngaluuji ɗi ngasata poti ummoraade. O wii e dow yimɓe fof, "Ii jaagorgal, holko paamɗaa e o? No wayi waade fof, o nelduɗo ndi njeenaari toowndi, kaawniindi. Miin e maa kala en nganndaa. Aɗa sikki o haandaani resde Badrul Buduur?" Mawɗo jaagorɗo o dañi sunaare mawnde e anndude Aladiin koko jogori wontude esum laamɗo, ete ɓiyum dañaani. Kanko kala e hirde e sunaade, o suuɗaani miijo makko. Omo anndi kam ndi njeenaari Aladiin ɓurtini ni ko waawi wonde sababu hawo haanda e ngal esiraagal toowngal. O jokki, o wii, "Mbiɗo woɗɗi miijaade baɗanɗo on ndi njeenaari haandaani e ɓii Badrul Buduur. Sinno wonaa mbiɗa anndi alaa e duunde baaba Aadama nde ko waawi yerondireede e ɓiyo hawo fota e mum, mbiɗa waawi wiyde Aladiin ina haandi e ko ɓuri ɗum ni." Hoohooɓe jonnde nde kala ceettorii ɗum kelle mumen. Kamɓe kala ɓe kolliti eɓe ngondi e miijo mawɗo jaagorɗo. Laamɗo o felliti rokkude ɓiyum Aladiin. O somaani loskude ni hawo annda so Aladiin ene jogii ndimaagu e neɗɗaagal kaandingal ɗum e Badrul Buduur. Gila nde o yii nguu ngalu no wayi heewde ni, E dumunna daɓɓo mo Aladin renndini denndaangal sarɗiiji ɗi o wiino ɗum ɗi tan, o jebbili. O anndi omo waawi humnude malu e kisal ɗi ɓiɗɗo yiɗi fof. Laamɗo wi yummum Aladin, eey ma debbaajo tedduɗo, yaa wiyoy ɓiye o, mbiɗa fadi ɗum. Mbiɗa feewniri jaɓɓaade mo, mi wertanii mo yeeso e leeso. Mi ɓuucoo mo kadi, mi rokka mo, mi ɓuucoo mo, mi rokka mo e dow mber werto junngo ɓiyam Badrul Budur. No ɓuri yawrir kala noon, ko noon ɓuratmi weltiraade. Ndeen yummum Aladin rumtiima ina sumba, ina sajo, sibu no wayi lesɗude ni fof, dañi esondirde e ɓii laamɗo. Kanko laamɗo o, o fusi batu ngu, o yamiri yo jiyaaɓe moraaɓe ɓe ndoono njeenaari ndi, nawa ɗum to Badrul Budur. Ɓe nayi pehe ɗe, ɓe njoƴƴinoyi ɗi toon. E oon tuma, laamɗo e ɓiyum ngoni e ƴeewtindaade no njeenaari ndi wayi. Mawɗo moraaɓe o rewindi haa yamiroore nde siina. Laamɗo o yamiri kadi yo jiyaaɓe 80 ɓe ngar haa Badrul Budur yiya ɗumen, sabu tawi o haalani ɓiyi ko timmal maɓɓe, njoondaram maɓɓe, ŋarɗugol maɓɓe. Ko ɗum waɗi omo heppa hollude Badrul Budur, mbele oon ina annda wonni ko ŋakkini e no haaldirnoo ɗum ni. Ɓiɗɗo debbo o yuurni e cereeli fallanteere woni e yeɓde ɓe. Ndeen yummum Aladin naatti galle mumen, ina wondi e yeeso ranewo, holliroowo o addi ko kabaaru belɗo. O wi, "Ɓinngelam, hankadi de aɗa waawi weltaade. Laamɗo e hoohooɓe mum fof ngoongɗini aɗa haandi e Badrul Budur, ɓii laamɗo. Omo fad ma ngam o ɓuuco ma, o human ma dewgal ma. Jooni noon ko aan foti waɗde faayiida e hoore ma, ƴeewa no peewnitiriɗaa haa jikke mo jogii e ma o laato. Kaawisaaji ɗi njiirumaami ɗi noon ina deeƴni ɓerndam nde, sibu mbiɗa yenana hay dara ŋakkata. Laamɗo inan fad ma, ɗum noon heño paya to makko." Aladin weltii e kabaaru he no feewi, sibu dañi ko ittunoo hakkille mum. Ko ɗum waɗi o waddaani heen haala. O naatu e suudu makko tan, o ƴefti fitirla ka, ka fitirla kumtan kamo haajuuji gila e fuɗɗoode haa jooni. O mimi ka tan haa jinne o kadi feeñani mo. O wi jinne o, "Njiɗmi ko keblaami, mi lootoyo, so mi gasni yo taw a heblini kam comci ɗi hay laamɗo gooto meeɗaani ɓoornaade." O ittinaani konngol makko tan haa jinne o niɓɓiɗiri mo, niɓɓiɗini hoore mum seeɗa, nawi mo e nokku lootateeɗo jooɗɗo. Nokku ina mara kaaƴe jalbooje ɗaatɗe, mbaadolinɗe, ɗelkooje. O ɓoorta e suudu yaanju laamtu. O itta ɗoon, o naanna e ɗo loorteeɗo, tawi wuli ko nguleehi kahindiiki. Ɗoon o socca, o loota e diƴƴe uurɗe ɗe njiida. O rewi e cuuɗe nguleehi ɗi kala, ndeen o haljiti, o yalti, o wonti innama aade goɗɗo. Ɓanndu ndu ene wi deleb, omo ranwi, omo wi tal, goobu makko noddi makkaari. Ɓanndu ndu softi, hoyi. O rontini suudu no umminoo ndu, kono o tawtaani ɗoon wutte mo ardunoo o. Jinne o tawi lomtini ɗoon wutte mo Aladin yamirnoo ɗum yo addu o. Jinne o walli mo, o ñaanti haa yooɗi, comci gaaɓɗi, labaaɗi, ŋarɗuɗi, cuɓaaɗi. Hay kanko Aladin e hoore makko, kaawis njoondaram ɗi comci ene jaggi mo. O sikkaano jinne o ina waawi addude koltu mbaangu ni yooɗde. Jinne o wi, "Mbele aɗa jogii yamiroore wonde?" O wi, "Eey." Sibu jooni o sokli ko addana mo puccu caasaatu ndimu njoongu, ngu hay gooto alaa, hay to juggal pucci laamɗo ngu tawetaake. Yo kaɓirɗe puccuɗe, gila e hirke haa e labale, taltali e jappeeje mum, yo ngonno dowrowe, tawa so qiimaama ɓuri million. Mbiɗa yamira kadi yo jiyaaɓe 20 waɗɗiiɓe, suuɗaaɓe haa njooɗi, tawa haa mbayno nawdooɓe e njeenaari ndi ni ina ndewi am. Yo jiyaaɓe 20 woɗɓe kadi ngadde, mbaɗa doggi ɗiɗi ɗo yeesam ɗo. Mboɗo yamirma aan jinno kadi nde ngaddanta neenam horɓe njeegomo suuɗaaɓe. Ko jaasi fof, haɓe nanda e horɓe Badrul Budur ɓe yonteede, gooto e maɓɓe kala joɓna ɗum comcol kaandungol e debbo laamɗo, tawa ko neenam jeyi. Ko faati am noon, njiɗmi ko menkalleeje 1000 kaŋŋe, tawa ina pecca e danngaaji 10. Aladin nden haljiti, wi jinno ko ɗum jogiimi, ko mbiɗa yamirma, ya ar jooni jooni. Nden Aladin gayni tan, jinno yehi, arti ina addori ko yamironoo ko. Aladin ƴetti danngaaji nayi kaŋŋe totti yummum. Jeegom keddiiɗi ɗi, o wi yo jiyaaɓe ɓe njogo, ina mbeddo yimɓe darotooɓe e laabi, walla ina njeeɓa so ɓe payi yaade galle laamɗo. O yamiri yo ɓe keed bannge ñaamo, ɓe keed nano. Aladin hollondiri yummum e horɓe ɓe, wi comci ɓe njogii ɗi fof ko kañum jeyi, ina waawi waɗde e majji ko wela. Nden Aladin gayni fewnude geɗe mum haa feewi, o wi jinno jooni de aɗa waawi yaade. So mi dañii ma haaju goɗɗo, ma mi noddire. Ɗon tan jinno majji. Ngoƴa Aladin wonti hono no yiirata laamɗo. O neli gooto e jiyaaɓe ɓe yo njah njokkondira e heedɓe e laamɗo o ɓe, mbele omo annda nde o foti arde. En mbaawa wiyde noon jiyaaɗo nulaaɗo o faɗɗi woɓɓe ɓe, sibu kamɓe kala ko ɓe yooɗɓe sanne. Nden jiyaaɗo o yettiima, laamɗo wi faddi tan ko e Aladin. Aladin e yimɓe mum ƴetti laawol faade galle laamɗo. Kanko fof e waasde woowde mbaɗɗu, so a yii mo ñande heen e dow ngu puccu, a anndata o wonaa harbiyanke. Ɗo ɓe ndewi kala, yimɓe piye diɗɗe diɗɗe, ina mbewla, ina njeeɓa, ina nduwo haa teeŋti noon so jiyaaɓe njeegom ɓe nokki e danngaaji kaŋŋe he, mberliima e maɓɓe. Ɗeen dille wonaa hay to miskineeɓe ƴurtooɓe ina kocca kaŋŋe ummorto. Ɗe ummorto ko to yimɓe mawɓe, kono ɓeen fof e toowde ndonki jaggude koye mumen e dokke ɗe Allah hokki Aladin ɗe. Yimɓe siftirannooɓe cuhaaku makko, Aladin wonnoo ko neɗɗo bolle puyɗe mo alaa haaju, pijoowo e laabi ina fija e cuhlon. Ndonkiri anndidde mo, yiinooɓe mo ko ɓooyaani, paahiri mo, hakke Allah e makko waylaade. Hakkillaaji fof ɓuri wonde ko e Aladin, wonaa e ngalu he walla e ñaantule he. Sabu ɓe njiino hono ɗum e ñalawmaaji ɗi jiyaaɓe woɗɓe nawata njeenaari ndi nde. Kono annduɓe puccu ɓe kañumen ñande heen njeɓtan haa tampi, ngu puccu no wayni labeede. Gite maɓɓe punaahi, sibu ɗi kaŋŋeeji, ɗi kaalisaaji e ɗe kaaje dime. Nde wonnoo kabaaru dokkugol ɓii laamɗo hono Badrul Budur tawa saaktiima, ɗo hay neɗɗo gooto haawanaaki mo, ɗoon ɗo hay neɗɗo gooto haawanaaki mo ndeen ɓamtaare e oon martaba hakke e Allah e makko haandude heen. Aladin yetti galle laamɗo, tawi geɗe kala ina njuɓɓina, ina padi e mum. Aladin yehi haa yetti e damal ɗimmal ngal, o yiɗi memnude koyngal leydi. No mawɗo jaagorɗo o, soofaaji dow rewɓe e yimɓe mawɓe leydi ndi ngoowi waɗde ni. Kono keedɗo e laamɗo wii mo ɗum soklaani. Laamɗo yamiri mo ɗum ko jaafaaɗo kanko. Aladin yiɗi tellinde koyngal tan, kono hay. Noon o yaari haa o yettoyi, keedɗo e laamɗo o walli mo e tellaade. O henni mo bannge makko ñaamo. Ɓe njehi noon haa to laamɗo. Nden laamɗo soyniima Aladin tan, kaawis mawɗo jaggi ɗum, sabu ñaantungal Aladin ngal, darnde mum nde e heeɓo mo ardi o, hay kanko o alaa ɗum. Etee no yummum Aladin feññinirnoo baasal mum ni, o yiyaani ɗum e Aladin. Ɗum fof e waade noon, o ronki jaggude hoore makko tan, o telli e tellorɗe ɗiɗi walla haa e tati e jappeere makko, ko ɓuri yaawde ngam haɗde Aladin diccaade e koyɗe makko. Ni woni, haɗde Aladin diccaade e koyɗe makko, o ɓuucoo ɗum ngam hollirde cehilaagal maɓɓe. Caggal ngal teddungal, Aladin wi kadi ma jippo dicconoo mo, laamɗo kadi jaggi mo, yamiri mo yo ƴeeŋ, o jooɗo hakkunde mum e mawɗo jaagorɗo. Ɗoon tan Aladin ƴefti konngol. O wi, "Ya aan laamɗo, ya aan laamɗo laamɓe, mi jaɓi heɓɓaade teddungal ngal mbaɗanɗaa mi ngal, sabu ko moƴƴere ma yettii ɗoon, kono yaafo mi, mi anndin ma, mi yejjitaani njibinaami ko mi maccuɗo ma, mbiɗa anndi kadi kattanɗe ma ɗo tolni. Mi humpaaka kadi no jibinandam woniri mawnugol ma e ndimaagu ma toowngu. So tawii fartaŋŋe waɗi hami haandi e martaba poɗɗo ni, so jooɗdaade ma, alaa ko addi ɗum so wonaa peelalaagal am mbaɗngu haa cuusmi umminde gitam, miijoojam e yiɗde feewde e ɓiyo o, ɓiɗɗo laamu Alliyanke. Miɗo ñaago ma yaafuya e ngal peelalaagal, kono mi suuɗataama ko sunu jogornoo yooɓaade mi, so tawii kay yiddam nde laatanooki." Laamɗo heɓɓiti wi, "Ɓinngel am," o woni e ɓuucaade Aladin. "Ma tooñam no feewi, sa sikkitinooma konngol am, nguurndam ma ina woƴi mi no feewi hannde o. Haa ko ɗum waɗi mi waawaa waasde resnude ma Badrul Budur e addude kala safaara baɗoowo haa ɗum laatoo." Nden laamɗo o joofni tan, o rokki maandinoore. Ɗoon tan weeyo ngo heewti diƴƴe, ɗum ko liite, ɗum ko bayli, ɗum ko buubaaji. Laamɗo o nawi Aladin e suudu jaɓɓordu yoondu, yannge mawnge waɗa ɗoon. Laamɗo e Aladin tan ndenndi lahal. Mawɗo jaagorɗo o e hoohooɓe towɓe heddiiɓe ɓe fof ngondi e maɓɓe haa bottaari ndi joofi. Laamɗo hakke Allah mum weltaade e fawde ndaarɗe mum e Aladin, yewti e tiitooɗe keewɗe. Nder yewtere hakkunde maɓɓe nde, Aladin holliri hakke jaajɗo e miijooji juumtuɗi e karallaagal mawngal. Laamɗo yenanaa nde he jikke mo waɗi e Aladin o ko tabitɗo no feewi sanne. Nden ɓe kaljiti wottaade, laamɗo noddi mawɗo ñaawooɓe laamorgo mum, yamiri ɗum yo winndu ɗoon e ɗoon kaayit kumal hakkunde Aladin e ɓiyum, hono Badrul Budur. Nde kaayit o gasi winndeede, laamɗo naamndi Aladin so ina yiɗi wonde e galle mum he haa dammbitoo ñalawma gooto he. Aladin heɓɓiri wiyi, "Ya aan laamɗo kormaaɗo, miin fof e heppude e dagmitaade e neemaaji mbaɗanɗaami ɗi, njiɗmi ko muñanaami hami maha galle jooɗɗo kaanduɗo e Badrul Budur e senaare mum. Mbiɗo ñaago ma nde ndokkataami nokku e boowal ma he, mbele mbiɗa waɗa heen battirdam. Mami waɗ feere fof haa maango ngo yaawa no feewi. Laamɗo wi, "Ɓinngelam, ƴettuɗo kala ko welma. Diŋiral gonngal yeeso galle ngal ina yaaji no feewi. Mi yiɗino heen maadi ni, kono sabu am yiɗde gondigal ma e ɓiyam o, haa mi welto, mi woppi ɗum kala. Ɗiin miijooji kala mi woppi ɗum, mi woppidiima boowal ngal." Caggal nde ka haala joofi, laamɗo o ɓuuci Aladin. Aladin ummi, wonduri e needi. Ma mbiya o nehi ko e galle he. O wayni ɓe, o yehi. Aladin hooti no arduno ni. Yimɓe ina njeeɓa mo, kala ɗo rewi hawo yettoyi. Nden Aladin yettiima, o fayi suudu makko, o teeli. O ƴefti fitirla ka, hono no wawno waɗde ni. O noddi ɗon e ɗon, jinno feeñi. Aladin wi jinno, "Mboɗo yettuma no feewi, sibu kala ko jamirnumami a waɗi. Hannde noon njimmi kadi ko ɓeyda. Njiɗmi ko mahnami galle ɓurɗo yodde e galleeji, galle o huccita e galle laamɗo o, tawa kala jiiɗo mo ina haandina mo e Badrul Budur. Njiɗmi noon ko yo ɗum, ko ɗum yaawa no feewi. Ko faati e kaɓirɗe mahreteeɗe noon, mi ɗaldiima ya suɓo ko wayno ceenal ɓurngal jalbude e ɓuttidde gabbe, haa kaaƴe dime ko wayno toƴƴe ɓalle ɓelle, haa kaaƴe bakaaje jogotooɗe mbaadiiji koymet, haa e marmar ɓurɗo rimɗude e mbaado mbaado lindi. Woto welsindu noon to seɓɓeɗe huɓeere to, njiɗmi ko ya waɗ suudu yewtirdu yaajndu, jogiidu mbaadi suudu turdu ndu ɓale nayi poɗɗe riɓ. Yo taw jooɗorɗe gonooje heen ɗe fof ko kaŋŋe e kaalis dimo. Yo jooɗorɗe ɗe lomtindir, nde wona kaŋŋe, nde wona kaalis. Jooɗorɗe ɗe mbaɗa laabi poɗɗi 12, bannge kala jeegom. Hakkunde looci kaŋŋe e kaalis, hakkunde looci kaŋŋe e kaalis pottinteeɗi ɗi fof yo poɗ riɓ. Core e kaaƴe dime ɗelkooje, jalbooje ɓurɗe yooɗde haa heddo palol gootol. Ngol yo woppire noon. So huɓeere nde gasi, yo taw funeere mayre alaa e aduna he fof. Yo galle o wondu e diŋiral yeeso, diŋiral nder sardiŋŋe, hono ngesa puɗi. Nokkuuji ɗi fof, kala nokku yo wondu e booñ ngalu, tawa ngalu ngu koko hela haa sewi, maanaam weccet. Kaalanaami to ɗiin nokkuuji ngoni. Yo galle o waɗ defirɗe, cuuɗi gollorɗi, cuuɗi moftirɗi e denndaangal kaɓirɗe ndefu gollorɗe e kala sahaa jontuɗo. Yo kaɓirɗe ɗe ngon dowrowe jaaduɗe e jondoram galle o. Yo galle o waɗ hudumaaji pucci dimi e dookooɓe mum, waɗa jiyaaɓe rewɓe wonooɓe e yamiroore Badrul Budur. O wi jinno, "Aɗa anndi ko njiɗmi? Yaa so ɗum feewi ngarta." Naange ina muta, Aladin ina gayna rokkude jinno o jamirooje. Naange ina fuɗa janngo e mum, tawi Aladin mo gilli o ɓii laamɗo kadi ɗaanaade e deeƴre, ina fina haa jinno o yetti. O wi Aladin, "Galle o gasi, ar ƴeew so tawi omo welma." Hade Aladin hollude jinno galle o ina weli ɗum, tawi o sastiima mo, o nawi mo toon. Aladin tawi galle o ɓuri yooɗde e no miijornoo ni. Nden Aladin yehi kala ɗo fonnoo yaheede, o yehi fof, o wi jinno, Hannde hay gooto waawaa ɓurde mi weltaade, mi alaa hay woytoraandu wooturu. Heddii ko geɗel gootel ngel mottumi wiyde ma. Njiɗmi ko yaa wertu leppi ɓurɗi ɗaatde, tuggude ɗo gallam, ɗo galle ɗo, e faade galle laamɗo to, mbele so Badrul Budur ina ara gay, ina daña ɗo yaɓi. Jinno wirni, waɗi ko Aladin yamiri ɗum ko. Jinno arti, ƴetti Aladin, nawti ɗum to galle mumen. Tawi oon sahaa damar galle laamɗo ngal ina uddite. Reenooɓe baafal galle laamɗo ngal ngoowno yiyde boowal hakkunde galle laamɗo e ɗo huɓeere Aladin nde darii ɗo. Ko ɗum waɗi kaawis mawɗo jaggi ɓe nde ɓe njii huɓeere ina fuŋŋinii ɗoon. Ete leppi ɗaatɗi boɗeeji ina mberti gila huɓeere laamɗo haa to huɓeere Aladin. Oon kabaaru kaawniiɗo sarii e galle laamɗo he fof. Mawɗo jaagorɗe o ne muga nde wonnoo udditgol galle laamɗo ngol ko ɗoon tawi mo. O habri laamɗo o, o eti wiyde ɗum ɗo ko mbilew. Laamɗo wi mawɗo jaagorɗe, hol sababu aɗa wiya ɗum ko mbilew? Aɗa anndi no nganndirmi ni, nde huɓeere ko Aladin mahani ɗum Badrul Budur e dow yamiroore am. Caggal ɗe njiiɗen ngaluuji ɗi o holliri ɗi kay, hay huunde haawnaaki so tawi o mahi huɓeere waande ni e dumunna dabbo. O yiɗi hollude en tan ko so tawi neɗɗo ina tami kaalis ɗoret ɗoret, ina waawi waɗde hono ɗiɗo kaawisaaji hono hannde janngo. Sa laaɓanii kam reedu, ma taw waɗ ma wiyde noon tan ko kiram. Nden jinno nawri Aladin galle mumen. Aladin tawi neene mum ina ñaantoro gooto e wutteeji ɗi o rokkunoo ɗum ɗi. Sahaa mo laamɗo o gaynata baruuji mum ɗi, Aladin hebli neeniraaɗo e horɓe ɓe jinno addi ɓe yo njaato laamɗo to, nganndina ɗum o yiɗi ko rokkeede teddungal hurtinoyde ɓii laamɗo so omo ummo jamma to galle laamɗo fewde to galle Aladin. Laamɗo hokki ɓe yamiroore. Aladin waɗɗi puccu mum, yalti galle bammum, o galle mo wonta naatu. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.